bandiraɓe musidɓe tedduɓe windoɓe ɗemgal pular ha e jaynoɓe weltortoɓe taroji jimi pular jaɓɓode deftere mon joɓari jimi pular caggal nde ceerno Mamadou Dia windi ɓatake rendo hitande 2021 o rewni hen deftere Al-Burda haalore gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo jaam e kisal e ndenka goni e mum wonno ko hitande 2023 o windi dono Ali Bla yo yurmede Allah woni e makko dari nanoɗo ɗemgal pular nden yalti ko hitande 2024 e hitande hikka nde windi yanki o addani on jimi pular cancude baajotoɗe kirjinoje jertinoje leñol men e ko fay arde janggo deftere nde wiyete ko joɓari jimi pular Mamadou Dia lollirɗo gueɗe gendi pular ina waɗa jettor keeriɗo faade e faati Mamadou Dia lollirɗo faati Mamma Boyɗo taw ko kañum waɗi ngalu mulgo nde deftere fayodinde yo Allah yomo moƴƴere bandiraɓe musidɓe tedduɓe so on jiiɗi hebde deftere nde ngam dahmitade eɗe jime jokkodire e ɗeɗo tongoɗe ɗo e Nouakchott mbaɗata ko 46 90 sappo e jeenayyi 58 ma mbiyen 46 96 19 58 ko Bokara Amadou Ba hoorejo fedde ɓamtare Pular e Mauritanie ma mbaɗa 48 45 nogas 70 ma mbiyon 48 45 20 70 jokkodirta koye Oumou Abou Ba ma mbiyen Oumou Abou Ñebbe ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe jaru deftere nde ko ujunnaji ɗiɗi mbuuɗu e kalis Guiya ɓoyɗo o jawni coode nde deftere nden gasa joni beele windiyanke o ina windere en kadi defte goɗɗe payodinde ngam wallidde ɗemgal men Pular.